Konon ko ardi fof fulbe ne kewi de ko sabo di sababu te ko kala ko sabo binani mojjani ne tawno ko sabo di sababu asabu jamo mo ganda daware mammi ono te no abi halande mi dum do wona ko programme burdo odo programme woni ko batten ne tawno da hande ko buri dum do. Dans ce cas non sa tawi teddi ni kam jabboro teddugal ngal ne tawno ko teddudo wawa teddinde teddudo ha tedde yeso teddube ne tawno manda teddugal wawa teddinde e gor sax tedde yeso teddube ko bandirado debbo non kadi ko neddo mo gananda awre ma ko jinnabe mum ngadi horsi jinnada mako goddo ko be sekilabe ko kanyum hande wadimo ko woni ko ne tawno jinnado wawa wadde neddo ko wodi ko gaga o yiyane mum ko gananda awre ma tigirigi kono wiye doftade dum non so tayo teddindiri kam mi ari mi arde sekilabam ko wayno djé boubsa star ko wayno hamad gisé ko wayno aussi o ma gandar ma bandirado bandirado debbo woni sassa diallo e o ma gandanda hore ma ko kanyum woni aussi cousine mako woni koddu nono mbem aywa oumar fouta badam machallah badam nando ari adi gitaro aussi ne yima hunde den wela mi tayido aussi sekilabe mako be gandanda hore ma ene gassa yoga hen ko fan si jam ne wadam sivre ay wa c'est la première fois Allah wadi min jindiri ko sabodi sababu te ko sababu ne odo tagi min gandiri odo kama a l'époque min kaldono kadi ko bandira debbo si ko mabo mabo fof kala mo jida yontabe nan tawno ko kine gatchingul kalen kalen gol podda keddugol gol rewmo yidde wide tan bandirabe odo bandirado debbo kala danjo mo malama kala basdo mo tigirigi boramo ne tawno so tawi neddo dañi debbo baado non mako ni ene wayno dañi debbo ne tawno kala qualitéji yewtede debbo min mi yidume makko non seulement ko ganduma mi boyani kono ko neddo mo ganda hormo o ardinani aduna woni ardinde aduna ko yidde tan hunde sa famille yidde matériel yidde gede de don kanko o wona dum don ne tawno no wi kam wonde djé du ko an ittumi nyalaw o tottumi dum wonani hay 3 jours si je me trompe pas aywa wadanam video mbadan momi video o hay hunde benam dakima neddo non ko neddo teddudo waawata wadde hono dum don min en aussi teddugal gal don mawne am mbimi pourquoi pas adudo do titon de tv pourquoi pas adudo Oumar Fouta
anniversaire o waaw fil fil ndir windre ande aussi o do ko neddo mo ngandan dawr ma jiddo pulagu neddo batordo pulagu te non seulement e der TikTok aje o mo wada hen gede de ngandan dawr ma gede badde faayida ne tawno ko der TikTok aussi ngandu momi mais ngandir momi ka a travers de vidéo djima ko di wada re pulagu a travers de live aji mako di wada rete ko demgal nini wal ngal o halata o mo yidi demgal mako min kala jiddo demgal pular ngal mi yidadu kala batordo pulagu mi watordum dum non ko bandirado debbo mo wona bandi debbo hakuna be makko ko marodo rewre wordu wala biya fada nani nyaamo kala ko taako heddingo hutartaake dum non ko wiide ma tan o do jikku mo jikida kontin jikare o don jikku ne tawno jikku ma so hala ma jikira jambere heewi do jikku na da hala jikki jambere firti ko jikko mo jaani dum non mi welti mo ne feewi ne feewi ne feewi ne feewi donc wasra kango non kongol ngol yid beydude hen o beyde hen nadirti hen bon assalamu alaikum mon bandirabe on calmina monikala inde mum yettode mum yidde wi don kadi ko weltare tagal noddude tiidani tiidi ko nohede dum non wallahi ko weltare tan hande joddade mon e meme ta waddude mon kadi partager ces quelques moments de bonheur weba mon fondi kadi activité mum me dum fon goppi ngardon waddu mi accompagner nyelaw mo vraiment mi weltimo no feewi. Merci ne suffit pas. So mi jogino mo burdo merci rek mi wi don dum mais bon ko non tan vraiment mi andi kadi to tolni me modon mi andi kadi to podon kam neddo ala sona nyalaw mum kadi sa nyamliri mojjere ko dum joberda sa nyamliri bonane ko dum joberda aussi kadi min mi weltini mon no fe vraiment mi ala goddo sona onon mais bon DJ Dou ko neddo modo neddo gandaade aussi hay mo anda mbarodi neni dille mum. Donc ora ngandire ko neddo darani do leñol pular donc enen garten tan bawren tan ko arde dewen tiagal mo ho amo wajo en amo hokken conseillaji on ji kadi golle ba de fayde do wadare TikTok he kadi ena wonde titonde TV aussi a tout temps son badi brancher sen mo ho tele o odon de information aji badi important dum fof ko yidde demgal mum e daranade aussi pulagu e yidde kadi voilà wonde hunde dal. Hey, so my love, I'm gonna be right. Who's my number one?
Amazon.